Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en jokkan ha jonde meɗen ndeɗo en bolwanan zakka yewande to kadi kanjum man ɗo ɗum sunna ka annabijo min sallallahu alayhi wa sallam sunni ɗini ɗum dow ummatore muɗum. Kadi kanjum man ɗo ɗum sunna gaji bika dow kala goto bawanɗo wurtingo fu wurtina deydey zakka yewande man ɗo ɗum sunna gaji bika. Kadi ka ɗon wajibo dow kala gorko walla debbo walla mawɗo walla pamaro nder ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallama to ni o latake kanko man ɗo o bawɗo ha wurtingo mudayere man. To kadi mudayere man ɗo ɗum laatake kanjum man ɗo ɗum laatake ɗum ɗon wurtine ha zaman annabijo sallallahu alayhi wa sallama sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin. Kadi ɗon wurtine sa deydey sa'ewal ha dibinoje walla bo sa'ewal ha sha'irori. To kadi ɗo man ɗo ɗum etergal ngal ɓe kuranno be muɗum ha zaman annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Kadi ban ha wakkati men jotta ɗo bo to a yiɗi ha kepta noyi fodde sa'ewal man ngal foti ɗo walla bo noyi fodde mudayere man nde foti ɗo. Ɗon mudayeje ɗe marɗen kutinirten woɓɓe ɗon mari ɗe. To kadi ɗum deydey mudayeje ɗe man wonte sa'ewal man. To kadi mudayeje man ɗon goɗɗe laatiɗe timmidiɗɗe woore noon deydey mudayere man, goɗɗe bo ɗon laati goɗɗo mudan ɗiɗi man walla nayi man ha wurto deydey mudayere. To ɗo fu ɗum eterle gonɗe ha meɗen en ɗon kutinira ɗe. To kadi deydey maje man deydey nde to gotal he'a mudayere woore he'an mawnde man ma woore man he'i. To pamare man ma foti kadi goɗɗe laato ɗiɗi walla goɗɗe bo ban pamare jamum bo laato bakin nayi man he'ata. To be deydey ko ɓurata andego ha ban jotta men ɗo ban kilago. To kadi kilo man ɗo noyi heɓtirte deydey sa'ewal walla deydey mudayere nde annabijo mudi ɗum man ɗo. Kadi deydey modiɓɓe jotta man ɗo ɓe pondi ɓe mbi'ata deydey to a yiɗi heɓtugo muda deydey sa'ewal walla mudayere nde annabijo mudri, kanjum wonte goɗɗo o eta gawri burruri deydey giram ujune ɗiɗi be giram capanɗe nayyi. Deydey giram ujune ɗiɗi be giram capanɗe nayyi kanjum wonte kilo ɗiɗi be giram capannayyi ha gawri burruri. Deydey pondol ɓe pondiri man ɗo deydey ɓe pondiri be gawri burruri mbo'ndi, kayri man bo na lesdi mari. Gawri man bo ndi ɗon darja mari feere feere, mbo'ndi man ɗon lesdi ɗon. To kadi deydey gawri burruri mbo'ndi ɗo kayri man ɗo deydey kilo ɗiɗi be giram capanɗe nayyi. Deydey kilo ɗiɗi be giram capannayyi. Kadi kanjum man ɗo to a heɓi gawri burruri man ɗo a fondiri banniɗo man ɗo kadi kanjum wonte deydey sa'ewal walla deydey mudayere nde annabijo sallallahu alayhi wa sallama umri en gurtinen ɗum ha zakka yewande. To kadi ɗo man ɗo kanjum man ɗo ko wurtinte man ɗo ɗum ñamande huwande ha kala nokkure fu ban nokkure nokkuje goɗɗe ban ha ɓe pondiri be burruri a tawan kamɓe man ɗo ɗum burruri man ɓe kuranno ha ko sali. To kadi nokkuje goɗɗe bo a tawan kamɓe bo ko ɓe marata feere. Kadi nokkure fu ko mara haji ha muɗum ɗo hunde ñametende wurdetende ha muɗum ɗo kayre man ɗo wonte wurtinte ha muɗum deydey mbiɗen deydey sa'ewal walla deydey mudayere kanjum wonte ban mbiɗen ko waɗata kilo ɗiɗi ha be giram capannayyi ha burruri gawri burruri mbondi deydey ko fodata banniɗo man. To kadi kanjum man ɗo ban ha nokkuje goɗɗe a tawan ɓe maran masalan gawri, ban ha nokkuje goɗɗe a tawan ɓe maran masarji. To kadi nokkure fu ko ɓe gurdata ɗo kamɓe man ɗo ɓe gurtina deydey ko ɓe gurdata man. Kanjum man ɓe pondata deydey mudayere muɗum ɓe gurtina nder majum ɓe dokka ɗum deydey yimɓe buketeɓe ɗum ha ñande man.
to kadi hikma ko waɗi farliɗina annabijo farliɗini dow meɗen zakka yarande man ɗo ɗum ɗon mari hikmaji. nder hikmaji ko waɗi annabijo wajibini ɗum dow meɗen man ɗo kanjum man ɗo ɗum wo'inango talaka en ha nyande julde man ɗo, deydey yimɓe laafuɓe ɓe ngala ko ɓe gurda, kadi be wurtingo men mudayeje man ha nyande julde man ɗo, kadi kamɓe bo ɗum hoynanan ɓe ɗum ɓe kisan ha nyalde man ni ɗum nyalde nde soyoni, kamɓe man ɗo ɓe jooɗo ɓe ngala, onon fu on ɗon ceyi on ɗon nder soyo moɗon, kamɓe bo ɓe lutta ɓe ngala ko ɓe gurda ha nyande man, kadi laatoto banniɗo man julɓe fu to gurtiniɗo kamɓe bo ɓe keɓan ɓe pota be luttuɓe ɓe gona kadi deydey ko onon nyamande ɗon feeci ha moɗon, kamɓe bo ɗum laato ɗum ɗon feeci ha maɓɓe. ɗon nder hikmaji man ɗo kanjum man ɗo ɗum sennan ɓi adamajo mudayere man nde ɓi adamajo wurtinta man ɗo, nde sennan ɗum ha batte deydey boliɗe lagu, boliɗe deydey an kam ɗe kanayi e jamum ɓi adamajo wolwi ɗum, kanjum man ɗo ɗe cennan ɗum, ɗe ittanan ɗum zunuba muɗum man ɗo. to ɗon nder hikmaji man ɗum yettugo Allah, ɓi adamajo wurtingo mako mudayere man ɗo o ɗon yettira jawmirawo be majum fondimo, o sumake lewru sumaye ha o timmini, kadi kanko o wurtini sadaka kaɗo o waɗi ɗum gam o yettira be majum jawmirawo subhanahu wa ta'ala. non zakka mudayere man ɗo ɗum ka wajibaki dow reedu ɓe ban masalan ɓiɗɗo deedaɗo kanko man ɗo o dañaka ha nangue nyande julde muti, kadi reedu man kam ɓinguel gongel nder reedu man kam wi'atake kangel man bo mudanangel, amma kadi foti goɗɗo to o waɗi ɗum noon dow o ɓesdi mboɗenga maako, kadi ɗo man bo ɗum waɗgo ɗum man ɗo marata aybe, amma ko wonte asli kam to ni nangue muti e nyande ragarere ha suumaye man ɗo, nyalde ragarere ha suumaye man ɗo nangue mare muti, ɓinguel man ngel dañaka, kadi ko ngel daña jemma julde man ɗo laatata ko hunde ɗo zakka man wajibittako dow magel, amma kadi to goɗɗo itti dow waɗi ɓesdi mboɗenga muɗum, kadi kanjum man bo wala aybe ha majum. to non nder hunde ɗo nder ko hani ha zakka ban mudayeje man kadi en mbi ɗum wajibi, amma bo dow bawɗo. noy to fototiri nyande julde man ɗo a wala bawɗe deydey ko muda man ɗo a wala ɗum, to kadi to ni a wala ɗum nyande julde man ɗo kadi wajibago man ɗo yani dow mo wala, amma ɗum wajibi ha goɗɗo bawɗo kam fu ɗum wajibi dow muɗum kañum be hoore muɗum be ko o ardani, wajibi dow mako o mudana hoore mako, o mudana bo yimɓe ɓe o ardani. to kadi ko ɓurata hango ha majum bo kadi goɗɗo fu to o wawan kanko man ɗo o mudana hoore mako gam ɗum sadaka ka hoore mako, mana man ɓi adamajo kanko man ɗo toni o wodi bawɗe kam ko ɓurata hango o mudana hoore mako. to non man wala, kadi foti goɗɗo kanko man ɗo ardiɗo man ɗo o mudana hoore mako, o mudana bo be yimɓe ɓe o ardi. to nder ko ndey wakkati ndey hani mudayere man ɗo kayre man ɗo nde wurtine, ndey hani wakkati wurtinego man ɗo kadi ɗum ɗon mari wakkatiji ɗiɗi, laatoto ha aran ha mudayere man nde wajibo dow ɓi adamajo kam, kadi nde wajibitto dow kala goto fu to ni nangue muti nyalde ragarere ha suumaye, nangue mare muti, kadi wajibake dow ɓi adamajo mudayere man, wondo ko o maayi hidde ko fajiri julde weeta, jemma julde man ni o maayi o sumtake jemma julde man ɓi adamajo o maynama, kadi laatake wajibago man kam tabiti dow maako, be o maayi man fu kadi kanko man ɗo o mudanteɗo gam suumaye kam timmi. to be timmugo suumaye ɗo mudayere man nde wajibake dow timminɗo suumaye man. to non to ɓi adamajo kanko man ɗo
o dañama ɓawo nangue muti kanko man bo latoto mudayere man wajibaki dow mago ba wajibago kam, amma kadi foti to goɗɗo waɗi mboɗe nga mudanimo ɗo bo latto ɗum hunde wonde o waɗi, amma ka wajibi ɗum lattaki ɗum wajibi. to wakkatiji ɗi hani mudayere man nde mude man ɗo ɗum ɗon mari wakkatiji ɗiɗi. wakkatiwel ɓurgel kangel wonte be wakkatiwel bo dagago. wakkatiwel ɓurgel kam kanjum wonte fajiri ñande julde yeeso julgo sallikere. fajiri ñande julde man ɗo yeeso julgo sallikere kadi ɗo wonte wakkatiwel ɓurgel ko ɓurata hango goɗɗo o muda ha muɗum. to wakkatiwel dagago bo dagoto ɓi adamajo wurtina mudayere mako yeeso julde be ñalde walla ñalɗe ɗiɗi, ɗo ɗum wakkati dagago dagoto ɓi adamajo waɗa banniɗo man. amma ko ɓurata wodgo ha wurtingo man ɗo fajiri ñande julde man ɗo yeeso julgo sallikere. non dagata ko sabbitingo mudayere man ɗo ha ɓawo julde, dagata ko ɓi adamajo o sabbitina mudayeje mako man ɗo ha ɓawo julde, kadi kanjum man ɗo hanayi ɓi adamajo waɗa ɗum ɗum huwatake ni kam. wakkatiwel ɓurgel man ɓawo julgo ɗo kadi mudayeje man ɗe muude ha wakkati man hokka ɗe yeeso julgo sallikere, dagata ko sabbitingo ɗe ha ɓawo julgo sallikere. amma nokkure nde hani ɓi adamajo to o muudi o hokka mudayeje mako ɗo, hani ɓi adamajo ha o woni ɗo o muudi ɗo o hoca mudayeje man o hokka ɗe deydey laafuɓe wonɓe ha nokkure man. ɗo wonte deydey ko hani ha mudayeje man ɗo ɗe dokkete. allahumma silto laatake jotta kam nokkure man nde o muudi man ɗo yimɓe man fu ɓe laatake kamɓe man ɗo ɓe jaynitiɓe wala maranɗo haaje mudayere mako man, ɗo bo foti o hokkande ha tana nokkure man, dagoto o hokkande ha tana nokkure man. amma kadi non man kam ko ɗum wi'a bo ɗum hunde saɗa wadgore. nokkure ni nde laato yimɓe man ɓe fuu maɓɓe ɓe ngala laafuɗo, kadi hunde man kayre man kam ko nde wonan bo nde laatoto nde famarde walla bo nde saɗde jamum. to kadi ɗo wonte deydey ko hani ha zakka yarande kanjum wonte mudayeje ɗe mudeten man ɗo, kadi hani wurtinirgoɗe dow sifa kaɗo man ɗo, wurtinirgoɗe dow sifa ɗum ñamdu man ɗo, kadi hutinirgo dow non man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɓuran hango ɗum lutta ɗum hure banniɗo man ɗo, kadi kanjum man ɓurata hango dow meɗen. kanjum wonte sunna ka annabijo sallallahu alayhi wa sallama huwi. sahabu en khulafa en warɓe ɓawo mako bo ɓe kuuri ka banniɗo man ɗo, ɓe laatake ɓe ɗon gurtina ka ɗum ñamande man ɗo, kadi wurtingo ɗum dow niɗo man ɗo kanjum wonte sifa ɓuran ka hango hurego. ko laati nafilaje sunnaje tabitiɗɗe, to en bolwanan darjamaje, en bolwanan ɓural maje ha jonde ndeɗo. kadi boɗɗum jamum ɓi adamajo ha duniya ɗo o maha saare wonde o wo'ina nde, kanjum man ɗo ɗum hunde wonde nafsuji fu ɗon giɗi nde, ɗon giɗi non man ɗo. ko ɓurata ɗum wodgo bo ɓi adama kanko man ɗo o solana, kanko man ɗo latanomo saare ha aljanna, latanomo ha kala nde weeti funi be koyɗum be lismago nafilaje ɗo, to juuliɗe ha ñalde mako mahanemo saare ha aljanna. kanjum wonte darɗe 12 e ɓi adama juulata ɗum ha ñalde muɗum o heɓra be maje saare ha aljanna. o torraki o yarai bone ɗum o ayi ha mako wakkatiji ɗuɗɗi. ngam ɗuɗɓe ɗon mofta ceede lebbi muɗum duuɓi ɓe keɓa ɓe nyiɓa saare wonde ha duniya ɗo. ɗo kam ceede lebbi maɓɓe duuɓi woɓɓe moftata, woɓɓe bo pila ɗaɓɓana ka duuɓi ha keɓa ceede man ɗo maha saare wonde ha duniya ɗo. kanjum man ɗum boɗɗum. to amma kadi nda saare ndeɗo kam ɗum saare ha aljanna, amma bo be enɗam Allah sappini en waɗani en darɗe 12
juulade ha nyalde maɗa a to'ai a yarai bone kebra be darɗe 12 ɗo sare ha aljanna. So kadi kanjum man ɗo ɗum hunde tilimde nder ha ɗo man ɗo noyi kadi ɗum latorto ɗum ɗon heɓoro sare nde keɓata ɗum ha kala nyalde maɗa fu ha aljanna ɗo ɗum ɗon heɓoro be julgo maɗa darɗe 12 yeso be ɓawo wakkatiji farillaji. banno wari ha hadisewol ummu habiba radiyallahu anha kanko man ɗo o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata man salla 12 rak'atan tadawwu'an min gairil farida banallahu lahu baitan fil jannah. Kadi ko moy juuli darɗe 12 ha nyalde muɗum ɗo tana farilla jawmirawo maharana mo be darɗe man ɗo sare ha aljanna. darɗe 12 mahaneɗa be maje bo sare ha aljanna. La shakka ɗum hunde tilimde jamu, ɗum hunde tilimde ha jamu. Ɓe mbi goɗɗo ha dunya ɗoɗɗon to juuliɗe ɓe mahanan ɗum sare ma mi tammi yimɓe keɓatano ha ndaro juulaɗe to ha juulurɗe ɗe juulete. To amma ɗo kam ɗum sare ha aljanna, sare man nde tilimde nde hautai be ko ɓurata wodgo ha calaje dunya ɗo pat nde hautai be muɗum. To kadi ngam man ɓi adamajo numananɗo alahira muɗum hani o tiiɗa o aina darɗe ɗo o lismode ngam o heɓa o ɗuɗɗina calaje mako ɗe o mahante ɗum ha aljanna. O solanani sare nde ɗo kam kala nyalde funi tande daɗamo o heɓa nde. Ɗum ɗaɓɓitiraymo ceede ɗuɗɗe, ɗum ɗaɓɓitiraymo toore ɗuɗnde, ɗum wala ko ɗumejum. Ɗum nangu warlaw ha julurde nafilaje man. Ɓawo julde bo nafilaje man nafeteɗe ɓawo farilla. Ɗum ɗo tan ɗum ɗaɓɓitirimo, wala hunde wonde sande, wala torra, wala bone, wala ko ɗumejum. Innama ɗum habgo be shayɗan mako, o jaalo shayɗan ɗo o lismo kugal ngal ɗo tan ɗum ɗaɓɓitirimo. La shakka ɗum habre maunde kam, amma ɓi adama to anniya mum saati o wawan habgo habre man, o wawan bo bi isnillah jaalago shayɗanu mako lismo nafilaje ɗe o gasnira be maje ha kala nyalde mako fu sare ha aljanna. So kadi to o lismake ɗe larura fe'anake mo nyaw walla jahangal o heɓai nafgoɗe ɗo bo be enɗam Allah waɗi kanko man ɗo o heɓan barjari maje, kanjum man ɗo ɗum fasititta ha mako be enɗam jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kadi kanje man ɗo en ɓi adamajo haɓan o aina nafilaje ratibije ɗo ngam o hebra be majum ban mbiɗen barjari deidei sare ha aljanna man. Non o hebran be majum bo foti ngoytu waɗan ha julde mako farillare man ɗo man bo ɗe kebbitinanan mo julde mako nde farilla man, kebbitinanan mo julde mako nde farilla man. Kadi en mbiɗe sunanur rawatib ngam laatake kanje man ɗo ɗe mbi'ama banniɗo ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallama o laatake o ɗon jotini ɗe, o accataɗe ni fannu to o ɗon joɗi ha wuro o yahai jahangal kam kanje man ɗo o julanɗe. Ngam man kadi ɗe mbi'a sunanur rawatib. To amma annabijo to o yahi jahangal kanko man ɗo o ɗon accaɗe wakkati man kam o ɗon accaɗe kanje kam kadi wona yake man kam si rak'ata nder maje kam rak'atal fajiri tan wonte o accata be witiri. Witiri
ko o rak'atal fajri ko o yahi jahangal kanje ka o ɗon juulade ngam tilmugo maaje non witiri bo o accata ɗum ko o ɗon ha jahangal. Amma ban ratibije luttuɗe ban masalan ɗe zura ɗe esha'i ɗe magariba ɗe kam fu o ɗon accade. Amma ɗe fajiri kanjum wonte rak'atal fajiri o ɗon juula ɗum ha jahangal maako non do witiri kayre bo o accatande wondo ko o ɗon ha jahangal man bo ngam tilmugo juule ɗe ɗiɗi. Wari kadi ban Modibbo Ibnul Qayyim rahimahullah kanko man ɗo o wi lattake mobgal juule ɗe ɓi adamajo hani jotina ɗum lismoɗum ɗo en nani ratibije kam 12 to en fuɗɗiroɗe kanje 12 garen jokken farillaje juule wakkatiji 5 kanje bo ɗe ɗon mari darɗe 17 to kadi garen kauten dow maje na juule jemma kanje bo ɗe latake ɗum darɗe 11 to kadi be non man ɗo laato ɗum darɗe 40 hakkunde farillaje be ratibije be darɗe jemma qiyamul layli fu maje ɗo ɗe latto ɗum darɗe 40 kadi ɓi adamajo julɗo to o wawi kam o lismode farilla kam 17 ɗe kam na dole wala hala solnugo ma to a wawina walla a wawi ɗo kam ɗum farilla dole a julande to amma ban ratibije a solnama anani mbar jari maje a hebran be maje sare ha aljanna kala nde julɗa nyalde aynuɗa ɗe julɗa ɗe fu mahanama ma sare ha aljanna. Non do to wodi usta ko fe'i usti mbar jari julde ma ko ngakki e kebbitanane ɗe ciknitane mbar jari julde maɗa nde farilla to non qiyamul layli to ɗe man kam to ɓi adamajo wawi kam lismoɗe duumo dow maje lismoɗe duumo dow maje. To kadi Imam Ibnul Qayyim o wi laato nder lisafi ɓi adama kanko man ɗo o juula juule ɗe ɗo ha nyalomare maako be jemmare maako ɗo ta o ngakka julgo darɗe 40 ɗo hakkunde farilla be nafila. En mbi ratibije 12 farillaje 17 be qiyamul layli darɗe 11 kadi kanjum man ɗo hani julɗo kanko man ɗo o rena dow juule ɗe ɗo hani o rena dow maje o ayna ɗe ngam solango kadi dow hayru sorango aranni nafila farilla mako kam o hebbitina mbar jari muɗum heewa kadi ko tokki bo o tammo hayruji bi'anaɗi nafilaje bolwanaɗe man ɗo. Wari ko hollinta en nafilaje ɗo fotan ɗum ratibije man darɗe ɗe mbiɗen 12 juuleteɗe hakkunde ɓawo juule farillaje ko artata be ko sakititto hakkunde jemma be nange ɗe 12 be qiyamul layli 11 juuleteɗe man ɗo wari ha hadisewol ko hollanta en kadi enɗam Allah dow meɗen to ɓi adama o ɗon lismiɗe o ɗon huwaɗe masalan hadisewol man ngol wi idha marida al abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Ɓi adamajo to a latake no a ɗon lismi darɗe 40 ɗo hakkunde farillaje be nafilaje man nden fe'anake ma nyawu a nyawɗo a wawai julgoɗe walla a yahi jahangal a heɓai julgoɗe ɗo man ɗo windane mbar jari ko lattinoɗa a ɗon huwa ɗum an man ɗo a jamo walla bo a joɗiɗo a yahai jahangal windande mbar jari man to ɗo bo nder enɗam Allah dow jeyaɓe muɗum. To kadi darɗe 12 ɗe bolwanɗen ɓural muɗum ɗo mbiɗen ratibije ɗo kanje man ɗo kanje wonte darɗe 2 ɗe mbi'eten ɗum rak'atal fajiri yeso julgo fajiri ɗe kanje wonte artuɗe tokkiɗe man darɗe 4 ɗe nafata ɗum ko artata julde farillare zura to ɗo man bo nafa ratibije man kanje bo ɗe 4
to non darɗe ɗiɗi bo ɓawo julgo farilla zura man, 4 ko arti zura, 2 bo ɓawo julgo farilla. To non darɗe ɗiɗi ɗe julata ɗum ɓawo magariba, non darɗe ɗiɗi ratibije man ɗe julata ɗum ɓawo isha'i. Kadi to a lismitittoɗe ɗo ni lismortoɗaɗe: rak'atal fajri be darɗe ɗiɗi ko arti zura, be darɗe 4 ko arti zura, darɗe ɗiɗi ɓawo zura, darɗe ɗiɗi ɓawo magariba, darɗe ɗiɗi ɓawo isha'i. Kadi ɗo wonte ratibije 12. ɗo wonte ratibije 12. Kadi ɓi adama o solano kanje man ɗen ko bolwannoɗen mbiɗen to a juuliɗe an man ɗo mahanema sare ha aljanna. La shakka ɗum hunde tilimde. Ɓi adamajo colanan ɗo o hayru ha yeso mum kam fu hani lismoɗe. To kadi ɗo wonte ɓural darɗe ɗe ɗo wonte ɓural darɗe bolwanɗen a sunanu rawatib ɗo. Kadi hani ɓi adamajo kanko man ɗo o lismoɗe, o duumo dow maje. Hani bo jule jemma bo ɗe mbiɗen 11 ɗo, kanje bo o lismoɗe, o duumo dow maje. Be majum kadi laato o julani Allah ha nyalde mako darɗe 40 kadi o hebra be majum darjaji towɗi ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.